Salut les chers abonnés, bienvenue sur notre chaîne YouTube Alim Ufnankay TV. Aujourd'hui nous allons faire notre vidéo en langue fulbe. On s'est arrangé que sur notre chaîne YouTube Alim Ufnankay TV, nous allons faire notre vidéo en 3 différentes langues, à savoir la langue française et la langue mousgoum, aussi la langue fulfulde. Aujourd'hui nous allons faire notre vidéo en langue fulbe. Mais avant tout, pour ceux-là qui ne sont pas encore abonnés à notre chaîne YouTube, Alim Ufnankay TV, il suffit de cliquer sur le bouton rouge là-haut. Ensuite, vous cliquez sur la cloche de notification. Cela est très intéressant lorsque vous cliquez sur la cloche de notification. C'est pour ne pas rater les prochaines vidéos que nous allons mettre en ligne, les prochaines vidéos que je vais vous mettre en ligne. Donc, abonnez-vous, partagez, likez, surtout laissez en commentaire ce qui vous dépasse, quelque chose qui vous dépasse, ou bien vos problèmes au quotidien sur le téléphone Android, ou bien sur les applications. Derrabe, bandirabe, sakirabe, on pat kadi mi yelani mon kikirere welde, ta on mi wadana mon barka da sallah julgo jam lewru sumaye en juli buray asawerro. Den kadi mi do wada mon barka da sallah, Allah hokku en jutal balle. Allah yaru men marre balle, Allah yitun men mawri. Kadi derabe hande bo en wari do chaîne men bietenga Alim Ufnankay TV. En gadan video men be fufulde. Hande video men en gadan be fufulde. Dimi on hande en giata be fufulde man en daran sécurisation de téléphone Android mako, sécurisation de son téléphone Android. No une sécurité man en andi hande en sodi téléphone ko moy hosa télé boro temere wala bo temere di sodi téléphone mako ayi dum jawdi mako hunde maka no famdiri pat dum jawdi ma. Den kadi a sodi téléphone ma goddo non wara banni be koydum non wujjana ma téléphone ma. Fere mo sodi boro chapanne, mo sodi boro chapanje wala no wala ko moy dede sembe mako dede no koli juude fotitita do banni non risque yimbe bo sembe yimbe bo fotata. Den kadi goddo hosana ma banni non o wujjana ma. Walla bo goddo wara hosa téléphone ma wada ko yidi wala bila dungayere ma sam ndeno wiyama o memay téléphone ma fere ma jibi ndeno wiyama memay téléphone ma. Hande ka anangan moy on memi téléphone ma o memi tan o memi téléphone ma anangan moy on none a watta no a wattaro a waddan dalila don hande mi do jippina ha video ro bawo bolidam do mi do jippina video ro none on a wadata goddo to memi téléphone ma to o tanki wadgo shematan to memi téléphone ma caméra je yeso man do filma mo to film bo ha to yata siga ha compte adresse email ma ha compte gmail ma to den to wala compte gmail bo yewdi la law ay yewda law aya créer compte gmail ma compte adresse email ma je yo andi ado mari adresse email ma ado mari mot de passe ma de a wadi ko a hosi ha téléphone fera connectiran. Donc to goddo man wari hosi téléphone ma do to o memi ha shema o tanti memugo shema bana o dévouer wala o itan shema do caméra je yeso caméra avant do filma mo directement to film bo ha te photo man yata do dilla direct do ya joda ha compte Google ma ha compte Google Play Store ma do ha ton on photo ma on photo goddo man do ya joda ha ton to dum bujjo wujji to téléphone to goddo on hosi ma téléphone bila du ngayere ma do kam pat ha ton ngayata ga siga o memi shema do ratini directement téléphone do automatique filma mo to film bo yeso ma ko direct andi téléphone men do ko Android do perna do mari caméra yeso man direct caméra ja yeso do kanjum on roll man kadi banni kadi nga filma to nga filmi nga yara ha adresse email ha compte gmail man to awala nga a yewda a créa nga. Donc banni kadi wodi video fere je balle salide mi wati no ni on a créata compte gmail donc a lara galles to a jippiya video juman video je artudi atawan hatu. Den kadi hande bo kanjum on en giyata kadi der balle garande en garan be video ji goddi amma ko miyata mon to on abonaki on abona on clique do bouton bodejum do den bawo man lenguru do wurta lenguru man do tati gotel do accaka gotel do ha les je ha dow gotel non on cliquata kanjum on hollata yo to adon déjà cliquato de meti mi wati video en lipat kanjum on hebata holla mon yo mi wati video en ligne notification man den heba onon do on naftotira to nidi bo on partage na goddo fere on partage na on yerbana goddo je on gidi on wada like to ha commentaire bo on acca de ko bura mon do téléphone Android walla ko bura mon do application acca commentaire on binda on acca na mi to mi do yiya mi jangan den to meti mi wadana non video do man kadi heba on naftotira nafa yimbe fere bo kadi. Donc ko burata do fu don amma mi di seto on besdake jour on gadi jour ha do chaîne man den kadi mi jippinta kujeji video man fere.
to on gatanam hakkilo miɗo jippinana mon vidéo man noni a waɗata a nanga mo memi téléphone ma gatanam hakkilo ɓawo générique sakiraɓe mi lortaki kadi première des choses no a waɗata to a wala ɗumani ɗo to a wala code ping a waɗana code ping mode passe ha téléphone ma no gatta ngara baleya kuje ɗo ngara ga less ngara do paramètre a téléphone ma to téléphone bo fere bo paramètre an ɗo a yasi donc to a wari a cliquer do paramètre to a cliquer ngara ɗaɓɓita sécurité nda sécurité ha téléphone pat sécurité ɗon cliquer do sécurité nda ɗo to a cliquer do sécurité ndena ta reni ɓe wiyete a wara a waɗa code ping ma a wara ha ɗo raɓɓita verrouillage de l'écran nda verrouillage de l'écran nda ɗo paramètre verrouillage de l'écran ngara cliquer do verrouillage de l'écran ha ɗo ɓe ƴamma yo ngaɗa mot de passe ma donc ɓe ƴaman mot de passe to ngara to mot de passe par exemple tan waɗa pingam mi waɗan exemple 1 2 3 4 mi valida ɓe wi'a mi répéta 1 2 3 4 ɓe wi'a mi validi code pingam waɗi timmi jotta kam mi lorta yasi to mi lorti yasi kadi mi wara mi yaha ɗumani nda play store to mi nasti play store mi wara play store kana en pat en andinga play store kana ndanga ɗo en pat en andinga ndanga ɗo ko moy ɗo mari play store ha téléphone mako to a wala play store a wala téléphone so a wara kadi to a wari a wara nasta ɗo ngam nde mi wi to a wala play store a wala téléphone ɗo ngam ko a mari haje pat a heɓata sei ɓe yerɓana tum be zender a wala compte google to a wala play store a wala compte google kanjum wi mi wi a wala téléphone donc to a mari compte google c'est très important banane mi wi to a wala compte google application mon je miɗo waɗa jotta no wala ko nafete donc a wara kadi a wara ha ɗo man ngara binda bana ngaɗo binda bana je a lari ndaɗo ɗo nda lock watch ɗo a wara winda ha dow barre recherche ɗo a winda lock watch bana je windi ɗo ta windi bannini kanga man nga wangan na lari nda nde mi lansi recherche nda nga wurti ɗo recherche bo to ɗo banni recherche ɗo ha ɗo a lansata recherche ɗo ha les ɗo kujan ɗo wurta ha les ha ɗo ni tom sottini kunga ɗo a yiyan ha bar recherche wurti nawni nda on lari recherche ɗo nda nga wulori to bana jotta nda recherche ou bien to nidi bo recherche man on lansan ha ɗo donc a lansa recherche ɗo man tan to recherche to lansi nda application man wurta nda bana ɗo nda nga wurti to lansi recherche nda application wurti nde to nga wurti ko ngaron kadi click on do application man to a clicky ngaron do ɗo installer nda installer man installer to a lansi do installer a rena en ndena kadi ɗo installa en munyana ɗum seɗɗa ɗo installa to en installe déjà ngara ha ɗo ouvrir nda ouvrir en dongia ouvrir ngara cliquer do ouvrir to en ndena ouvrir to waɗi ouvrir ngara ha toy ngara ha ɗo activa ɗo man to a activi ngara ha toy ngara ha ɗo nda ɗo ngara valida to a validi ngara ha toy ngara nda ha ɗo ngara nda ha dow ɗo activer cette application de l'admin du positif nda ha ɗo kuje man a yiɗi ɗum go'o ɗiɗi tati ngara ha dow je dow ɗo cliquer dow man ta cliquer ngara dow autoriser fayin seulement kadi ndena ɓe wi ha ɗo to compte je toy on a yiɗi a enregistra compte google bana compte google nda compte wurti go'o compte ɗiɗi compte tati compte nayi compte jo pat compte jam nden kadi to a yiɗi ajouter un autre compte a créan compte amma min mi waɗan nga compte je dow ɗo compte man on mi ɗuɗi hurugo man mi cliquer dow man to mi cliquer mi wara ha les ha ɗo mi cliquer dow ok mi cliquer dow ok timmi kadi ɗo goɗɗo hosi téléphone am ngel ɗo maɓɓi waɗi mot de passe non ɗo direct ɗo mi wurta direct application man to ya joɗi ɗo ha ɗo bana exemple goɗɗo hosi am téléphone am ɗon maɓɓi joɗi goɗɗo wari hosi ngel o waɗi code de passe mot de passe direct nga yerɓinam message to nga yerɓi message bo
ha mi lortana mon ngam mi wala téléphone didi sinon en mi hollan mon direct no dum wadata ha mi lorta be video mi fere bo no mi wadi to kadi derabe ha en giya gongana wala kona gonga nda kadi on lari Google Gmail yerbini am message nda be yerbi message nde mi wari mi connecté téléphone fere mi dabbiti téléphone fere mi connecti nda nde mi wari mi connecti on lari oui quelqu'un a tenté de verrouiller votre techno mobile donc be hollan détail nda be holli détail ji be holli nda pat détail ji be holli RJ de godo an tanti 23h54 le 18 mai bon c'est-à-dire nane 23h54 mi connecti jotta bo nde mi heɓay non téléphone law nda mi heɓi téléphone fere ngam ha mi holla mon nda bo photo bo caméra je yeso do filmi am direct nda photo bo on do ya bade tan mi da photo an wanga donc on do ya direct to lare kadi nga hollan position position de l'appareil n'a pas pu être déterminée. Assurez-vous que vos services de localisation sont activés. Puisque téléphone am je ferro mi activai service de localisation man to mi active no nga localiser no direct donc onon bo on acca téléphone man don localiser do activer do localiser heba téléphone mon localiser mon to service de localisation to non activer para mi non activer localisation am do direct nga hollan diga viltoy diga wurotoy diga baltoy adresse email man chak nga hokkan amma nga hokkay ngam mi activay no service de localisation am kanjum wadi be hollay service de localisation fote localiser ko jotta mana oni fote kal localiser ngam mi don no désactiver service de localisation amma nda nga holli photo kam noni photo kam nga holli nga filmi nga herbi donc to mi don no activer GPS localisation do hollan direct position de hatoy téléphone man do filmi ha wurotoy be adresse goddo man chak hokkan no mon donc mi tammini do en famri de man kadi ta on gusa be kujero nafan machine kadi inshallah ngata ndum hakkilo on dara on fuddita on dara on fitta heba nasta hore mon